be ko maccudo kala pullo balejo biyon on wona pullo ko wona pullo ko maccudo o yi joni be manipuli do ha o joni ko wonde inirre ko yimbe be yennire Habib o ko sabu ko pullo mo bandu mum bawli fami o yi ko dum won be woni sakitude jono odo ko yette sal joni andi pay ko sare ko yette salen alon salmon odo kadi hangi e bota odo ko mo mi andi ha kono kan kadi ko wari ko enni wo ko attaqué on ko affaire couleur de peau andi odo kadi ko pullo Sénégal futanke tele futa toron andi joni be détourni hala kan hina ko abi fata ko woli kon wana nyaawede be inventi carrément ke wo ko sabu couleur bandu makko dum fulbe futa be won moy yennirde indata ko maccudo inniri mo ko maccudo de fami donc kambe do be ala nyaawude hande kadi ko abi fata ko woli mako wadi jonno be déjà abi fata ko si tay mo woni goddum haray ko yidi jiyaado hina widi maccudo parce que hina yettoje fulbe o jogi hina yettoje fulbe andiraade fulbe ben tum fata ko deuxième point o ko yette sal joni be ko honnu Sénégal ko be inta torodo ni torodo anday ke be torodo ko be pay kun sare ko torodo andi ben no pay kun sare ko iwdi ko arno elage matal kon ko ben jodi dingirayi torodo hina kinde e der ina corde métier e der fulbe ko hebbita be torodo be ko watta yilla mabbe mujji parce que ça ndal histoire afamata ko ni dogude hande ko déjà do ina do ke be walliti be protéger fulbe ko fenade ko be on tigiri woni baaw ko wona den habede der Sénégal torodo en tigiri parce que ko torodo be woni baaw de inde tuklor parce que torodo be hibe suuti e der fulbe ben en vrai hande der Sénégal si dayda Mariétore Diallo Bari Ba So Balde non pas Balde So ainsi de suite ara hebgol makaydi ko problème kono sa mari yettore Sal Wan Jaay andi den ko yettoje mabbe kambe toro don de don saba be andi libugol Futa Jallo bale be wano maninka gine luminabe wonno parce que be har ko sori hari leñol maninka ala on tumasi koko hebbita baawo ko be wari Almam Boubacar bir fami so harno habuden kono harbe duuda kono ko be toro do be burno en sonjude parce que ko be jonno dingirawi do ko dum andi hay gine do ko kambe wontidi e bale be habu golle Jibril Tamsir Niane hebbiti do o tarika Soundiata Keita ko toro do ko kambe on ko même équipe en fait oui ko be kadi woni wattudi e dogombe be Mali contre Masina be ko be marani ngaygu fulbe Masina ben ko c'est extraordinaire yilti kadi ay ka wondo ka fermigo ni mo waddo baalo e baaw makko kono be wona ndurobe hande be wona ndurobe jango be ndurata kono ko très grand manipulateur be ko kambe woni baaw ngaygu yoton contre fulbe e der Sénégal te so laari yennaynoɓe fulɓe ɓen intiɓe fulɓe e nder Sénégal yennaynoɓe fulɓe ko kamɓe on toroɗo noon oɗo andi Futa Jallo ala toroɗo Futa Jallo e mara ko inte toroɗo iɗe mari labbo iɗe mari cubballo iɗe mari bayillo ko ɓenta ko wayluɓe kono e mara toroɗo par ce que toroɗo ko heɓɓita e nder leñol fulɓe ɗum jeyaka e nder fulɓe à la base ko iwdi fattu ɓale ni way te ko be woni ñoƴƴude leñol fulbe nder Sénégal te ko be kadi buri wonde habude hay diina islam ko dum so ndari hay video ji busa cérémonie joni ko batta Sénégal ton tellen futa ron dow ton be nata inde Allah joni ko gendo tum be nata be nano zar ko artugol e ko mama mabbe jokkuno mais mama mabbe hombe parce que saltigi denian ko be hari ben ko be julbe wano enen Futa Jallo den hodde mama be men normalement ko Almam Boubacar biron ka kono yi hande be fala manade hakkile men surtout kay jangobe adla be nano
inde ngeno et pourtant Almaboubacar Birame ko Allah wiyata et pourtant e mara mamaɓe goo ɓe humpiti ɗen fimu net sina Almaboubacar Birame ko ɓeɗo woni fierté men o ɓelle ko Allah wiyayno kono ayi ɓe ko ɓe ardi e mentalité innugol pulaku ɓenna jeyda islam ɓenna zar koye hoto e ko maɓaɓe men jokkuno zar duuɓi peut-être duuɓi 600 ma ɗum 500 ɓaawɗo na dawto ɓe ɓiɗin ɗiri ɗon o faami mais liɓugol Fouta Diallo ko ɓe ɓurno saw wulde fi ɗum Fouta Toro ɗo par ce que o toroɗo ñoƴƴuɓe Fouta Toro ko ɓe go woni soñjude fulɓe luttuɓe ɓen ha e nder Sénégal mais ɓe toroɗoɓe ko ɓe wari Ceerno Souleymane Baal ko on tumasi o groupe intiɗo toroɗo ƴetti doole ton on hina o lasli e nder leñol fulɓe o groupe ko intiɗi toroɗo no wayi so yeehi Inde ɓe innale Brahman la caste de Brahman yimɓe zar karamokoɓe ɓe gollata hay fus o ñamgol mbuuɗi jooro hoore jama o toroɗo koko heɓɓita e nder leñol fulɓe ko ɗum so tawi Fouta Diallo toroɗo ara so landike kadi fulɓe Cameroun ɓe lawa e pariwde toroɗo ala ton ɓe anda ko inte toroɗo fulɓe masina à la base mara toroɗo te ko ɓe yiyo ton e nder gouvernement Mali on inteɓe fulɓe harno e nder gouvernement Assimi Goïta no waroya fulɓe goo faami ko ɓe woni Paykun Saren kadi ko ɓe woni Djibril Tamsir Niani winduɗo Ɓesdata Keita o lintiray noon waɗɓe yiite ngem fof e nder ko Amadou Hampâté Bâ watti fulɓe masina ɓe jananɓe e nder Mali mais Amadou Hampâté Bâ mi sikkira soro makko maka pati makko ko toroɗojo ko ɓe addi nde harfere Tukulóor ko ɓe considéra hande le seul fulɓe e nder Sénégal fulɓe luttuɓe ɓe ñoƴƴe ko ɓe kadi joni noon o fattujo ɗo noyna ɗo ke ɓe défendi en Sénégal ko fenade so yi fulɓe e nder Sénégal no daɗi hina e barki ɓe déjà ɓe ko contre so daari yennaynoɓe fulɓe tigui ko kamɓe on ko par ce que gouvernement sénégalais fulɓe ɓen ko producteur ko producteur de biens e Sénégal o faami donc gouvernement marɗo hakkil o raddata ko yimɓe e créoɓe métier par ce que fulɓe ɓe nder Sénégal wawa immigré en Europe hoore laamu ngu wuuri mais fulɓe ɓe nder Sénégal kañum produise e mbuuɗi par ce que ɓe créé activité mbuuɗi on faami ayi joni ɓe ko nde harfere toujours maccuɗo andi ko ɗum simi wi de ko fe watte yewtude fimere hentinende et puis ne ɓenna ɗo en accu wolgol fiyoka bi fata ko continue wolgol hentinen par ce que sina ɗum ɓe yiltoto ɓawo ɓe fena e hoore min o andi fen ɗo nini ɓe fende complètement wo joni ko fulɓe Fouta Dialloɓe won haɓidi e abi fata ko sabu ko mo ɓandu ɓaleeru fami ayi ko ɗum no bone véhicule joni donc ono wonɓe ka réseau ji ɓen hitan accu wolgol fi makko de continue wolugol wolon ko wooli kon fensi ton ko fi honnu yimɓe ɓe moni par ce que kamɓe ɓe yewtiri ɓawa ɓe jokkigoy ɓe ndenen hitan wolu hande kadi kamɓele ɓe jokki ɓe wolde 40 daɗirten o guerre ko waɗi masina ɗo woni waɗi Mali e Burkina e ko woni wadde Nigéria ko par ce que enen fulɓe Fouta Dialloɓe jeyduɓe men tigui ko fulɓe masina e fulɓe Burkina e fulɓe goo telle Nigéria ha Cameroun ko enen ɓe ɗum ɓuuri jeydude réellement o toroɗo jeyaka e fulɓe à la base ala on corps de métier toroɗo e nder fulɓe ɓen ko ɗo tu yito ton ɗum te so ndaari tarika on Agibou ɓe wonnoɓe e Dingirawi ɗo ɓen hari ko ɓe contre men net voilà donc nde oɗo ara ɗo kum bare sese on ara ɗo yennugol yenna en ɗo yenna iɗen jaasi yawon ka commentaire ñi ndaron ko yimɓe initiɓe fulɓe Guinée no arde remercier mo on fama e manip mo ɓe wone wadde o ko même groupe yi ngin te non l'histoire se répète
l'histoire se répète, allons seulement.